waɗi e neɗɗo, woni gorko, woni debbo, haray salligi on boni. No bonna salligi kadi memugol awra gorko on, o memira awra makko on nder jungo makko ngon, hara heedo hun wo ala. Woɓɓe wi'i wonde haray hadis on no borta, woɓɓe wi'i hadis on bortaka. Karamokoɓe goo wi'i wonde si gorko ma debbo memi awra muɗum, memiri nder jungo ngon e hoore hunde ala, hara ko o memiri ko tuuyo, ko faale yiidugol, on say ɗum bonnay salligi on, ɓe ƴetti on say ɓe maaki ma, ɓe dallini hadis mo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki on, "Man massa dhakarahu falyatawadda." Mo memi awra muɗum on, haray yo salligo. Amma si jungo ngon piyi tun e awra makko on, hara wona faandare, wona faale, wona tuuyo, haray ɓe wi ɗum ɗon bonnata salligi makko on. No bonna salligi kadi, ko wi'ete yartondingol. Ko woni ɗum ko yaltugol e nder diina kan. Ma shirkangol Allah shirku mawɗo. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala o dalani no laaɗon, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin." Allah on dalani no laaɗo sallallahu alaihi wasallam gomɗi wahyinama e maɗa. Wano wahyinirano non e ɓen annabaɓe aditiɓe ma, wallahi si a shirkani Allahu on, haray golle ma ɗen fuu boni, a laatike ko a jeyaɗo e perduɓe ɓen. Jon non si nulaaɗo tigi yewtama nde yewtere ɗo, haray mo nulaaɗo e, nula e muɗum on, ɗum ko enen luttuɓe ɓen en itti e sikke. Si goɗɗo yalti ka nder diina, haray golle makko ɗen fuu boni, haray ko non waniri nde salligi makko on kadi boni. Ino bonna salligi kadi ñaamugol teewu ngelooɗi. Sabu nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe landano ñande goo. Sahaba ɓen ma kani nulaaɗo, "Ana tawadda'u min luhumil ibil?" Qala, "Na'am." Ɓe wi, "Yo men salligano teewu, ñaamugol teewu ngelooba?" Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Na'am, ɗum ko sallige." Karamokoɓe goo wi ɗum bortama, kono woɓɓe wi bortaka. Haray ko ɓuri moƴƴude, si o ti ñaami teewu ngelooba, o tigi salligo, o ti yalti e nder yeddondiral. Hino bonna salligi kadi memugol debbo, memiramo e lokeede ma faale, wano lunnondirgol e makko, ma ko nanditata e muɗum. Ko wano non debbo on kadi si lunnondiri e gorko on ma memirimo faale, tuuyo, mbeleeɗe, ɗum haray bonnay salligi on. Haray si tawi non feƴƴi e ɗum ɗo, haray si neɗɗo waɗi golle salligi on, haray golle dewe ɗen fuu daganike mo, o gollay ɗe fanni mi o tayraka. Haray ko ɗum ɗo woni ko yowiti e salligi on, farilla muɗum on, sunna muɗum on, e ko firta salligi on kon. Joni en artay ka laaɓal longal, ka lootagol longal. Haray ara non ɗum Allah on daali, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa in kuntum junuban fattahharu." Si tawi on laatike hiɗon wondi e janaba, haray laɓɓintine, loote longal. No woodi non piiji wonayɗi sabu neɗɗo o heɓa janaba, neɗɗo o waɗɗo e makko lootagol longal. Ara nun ɗum ko janaba on, heɓugol mani, yaltugol mani e muɗum. Immorde e yiidugol e sonnaajo muɗum, ma waalagol ɗaano hoyɗa, wonde no yiidude e debbo ma no yiidude e gorko, si tawi mani on yalti, woni gorko woni debbo, haray on say waɗɗike o tigi lootagol longal. Ko wano non rewɓe ɓen kadi si tawi ƴiiƴam fiilordu maɓɓe on taƴi, ma ƴiiƴam ɓesungo maɓɓe on taƴi, haray ɗum ɗon waɗɗini e maɓɓe lootagol longal ngal kadi. Allah subhanahu wa ta'ala o daali ka Qur'an, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah." Ɓay o addi ñaawore wonde ɓe landade ma fi fiilordu ndun, on say o holli wonde ka dalil la wonde si tawi ƴiiƴam ɗam taƴi ko ɓe looto ɓe laɓɓintino, o wiyata on ɓatto ɓe dey haa ɓe laaɓa. Si tawi ɓe laɓɓintinike, ɓe laaɓugol aranol ngol, ko laaɓugol ngol immorde e longal, e laaɓugol ngol immorde e ƴiiƴam fiilordu, ma laaɓa immorde e ƴiiƴam ɓesungol. Fa idha tatahharna, si ɓe laɓɓintinike ɗum, hara ɓe lootike longal on, on sa o yamiri on yiidugol e maɓɓe. No jeyaa e ko waɗɗinta longal kadi, naatugol e diina Islam immorde e keefeeru. Goɗɗo hari ko keefeeru, so o naati ka nder diina Islam, haray naatugol ka diina ngun wonay sabu o looto longal ma waɗɗina e makko longal, sabu Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe yamiri no wi'eteeɗo Thumamatal Hanafi yo o looto ɓay o silmi. No waɗɗina lootagol longal kadi mayde. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe yamiri mayɗo yo loote longal. No jeyaa e ɓen mayɓe ɓe ɓe o yamirno ɓiɗɗo maɓɓe on wi'eteeɗo Zainab yo loote longal. Haray ɗiɗo ko waɗɗinayɗi lootugol longal ngal. Haray no woodi kadi ko yiɗaa lootanagol longal. Haray no yiɗaa lootanagol longal wano juuloygol juma. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadis, "Ghuslul jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin." Lootanagol juma no waɗɗi kala neɗɗo hoyɗitiiɗo ma hellifaaɗo. Kono waɗɗagol ngol ɗo bortirano hadis mo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kamɓe tigi ɓe maaki, "Man tawadda'a lil jum'ati fa biha wa ni'ma, wa ni'mat, wa man ightasala fal ghuslu afdal." Ɗum ɗo bortirano, waɗɗagol ngol bortinano maaku Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam mo ɓe maaki wonde kala on salliganiiɗo juma on haray moƴƴi, kala on mo lootike haray ko lootagol ngol ɓuri moƴƴude. Haray ɗum ɗo ittintini waɗɗagol mo ɓe yewti e hadis aranon ɗo. Haray no jeyaa e ko yiɗanaa lootagol longal, ɓornagol conci ihram wonande on faalaaɗo waɗoyde umra, ma faalaaɗo waɗoyde hajju, sabu Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe lootike, ɓe yamiri. Ko wano non kadi si neɗɗo lootii mayɗo longal, haray kanko kadi hino yiɗanaamo lootagol longal. Haray ɗiɗo ko piiji ɗi tawata hino yiɗaa wonande julɗo lootagol longal. Kono non wonaa farilla. Sen arti e lootagol longal ngal, kañum kadi haray hino mari farillaaji, no mari sunnaaji. Farilla ara non ko annuye on, ɗum haray haa jooni ko anniyagol ka ɓernde wonde no ittude tayre njande ma no lootaade longal. Si iwii ɗon, haray ko huuɓingol denndaangal ɓanndu ndun, huuɓinira ndu ndiyan. O tigi yigga, ɓuɓɓina ɓanndu ndun fuu, loota ndu fuu, yigga ndu fuu. Haray ɗiɗo ko farillaaji ɗiɗi fottaaɗi e mu'um. Woɓɓe no wi'i no jeyaa e farilla longal kadi yiggugol kolli ɗin hakkunde majji, yigga leeɓi ɗin, yigga nokkeeli ɗi tawata hara ndiyan ɗan no metti hewtude. Kono non haray on ɗon ko yeddondiraaɗo ko sunna, ka hinaa sunna. Haray sunna longal on en yewtay e ngoya sengo, inchallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haray sunnaaji longal ɗin, haray ɗin ɗon kadi goo goo on ko fuɗɗorgol innde Allaahu on. Si tawii non no yewtirnoɗen ka salligi on ko e nder hurgo o naatoyta, haray ko janngu du'a on o wola innde Allaahu on ade o naatude ka nder hurgo ton. Si ɗum ɗon iwi ko lootugol juuɗe ɗen laabi tati haa ɗe laaɓa, ma ɓuri haa ɗe laaɓa puy, ɗo yo ukku ɗe e nder miran on. Si iwi ɗon kadi ko yo ittu kala ko woni sabu lootagol makko longal ngal tentinin, si ko tawi ko sifa maniyu, o loota nokku ka maniyu on woni ɗon fuu, maa ka tanɗinaa wonay ɗon fuu, woni gorko, woni debbo, o loota ɗon fuu haa laaɓa. Si iwi ɗon o salligoo salligi wano o salligoranta julde nden non, o salligoo haa o gayna. Mo waawi habbitaade lootugol koyɗe ɗen haa say o loototoo, himo waawi lootude fow kadi o jokkindira haa o gayna salligi on. Si iwi ɗon ko yo o ado lootugol, ɓaawo lootugol hoore nden o ado o loota senngo ñaamo ngon haa o gayna, si o loota senngo nano ngon. Si tawi ko miran o woni e ñeɗirde, o hibbira ka senngo ñaamo, ma o juurira ka senngo ñaamo. Si tawi ko o pompi kadi ma ko nannditata e mum, ɗum kadi mo waawi wontirde hibbirde ndiyan ɗan senngo ñaamo ngon haa o gayna, on say o watta senngo nano ngon. Haray ko ɗum ɗo woni ko yowitii e sunnaaji longal ɗin, ɗi tawata ko sunnaaji fottaaɗi e mum hakkunde karamokooɓe ɓen. Si e wii ɗon aray en yewtay fii taamaamuye on. Ko honɗum woni taamaamuye? Ko woni taamaamuye ko laaɓal mbulmbuldiyankowal lontotoongal salligi maa lontoo lonngal, si tawii nganto ngo sariya newni heɓike, ngo tawata oo tigi waawataa gollitirgol ndiyan ɗan, maa hara ndiyan ɗan no woodi, hara ndiyan ɗan alaa, oo tigi heɓaali ɗan few, maa si naa ɗum hara ndiyan ɗan no woodi, o waawataa huutorgol ndiyan ɗan sabu nawnaare maa jaangol tiiɗungol maa ko nannditata e mum. Allah subhanahu wa ta'ala on o daali ka Qur'an, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba." Allah on daali, si on laatike hiɗon nawni, maa ko on seteeɓe, maa goɗɗo e mon arii yaltugol ɓaawo hoggo, maa arii yiidugol e sonnaajo muuɗum, on ɗaɓɓii ndiyan haa on heɓaali, haray taamee e leydi laaɓundi. Allah on yamirii ɗoo taamaamuye. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kamɓe kadi ɓe maaki, "As-sa'idu wudu'ul muslimi wa in lam yajidil ma'a 10 sinin." Ɓe maaki leydi laaɓundi ndin ko salligordi julɗo, bi maana ko nokku lontotooɗo salligi wonande julɗo hay si o heɓaali ndiyan duuɓi 10. Jooni non en anndii haray taamaamuye on ko lontotooɗo salligi, lontoo lonngal si tawii ndiyan heɓaaki ko salligoree maa ko lootoree lonngal, maa heɓii ɗan ɗan waawataake huutoreede sabu nawnaare maa ko nannditata e mum. Haray taamaamuye on kadi hino mari farillaaji. Farilla arano on ko annuye on, ɗum dewe ɗen fow haray farilla arano on ko annuye on, sabu fuɗɗorgol maaku Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam on, "Innamal a'malu binniyat." Haray o anniyoo dagintingol dewal ngal, si ko julde, si ko janngugol Qur'aan, si ko naatugol ka juulirde, si ko kala golle ɗe oo tigi woni e gollude, hara ko golle ɗe gasataa e ɓaawo laaɓal. Si iwii ɗon, haray ko leydi laaɓundi ndin. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fatayammamu sa'idan tayyiban." Taamee e leydi laaɓundi. Haray ko leydi ndi tawata ko Allaahu on ko nii tagiri ndi, hindi laaɓi, batte golle neɗɗo jillaa ton wano siman maa ko nannditata e muuɗum, haray ko ndin woni leydi laaɓundi ndin. Si iwii ɗon, piyannde aranere nden ka hoore leydi, ɗum wonande juuɗe taamotooɗo on, ɗum ɗon kadi ko farilla. Woɓɓe no wi'i piyannde ɗimmere nden men, kono ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no wi'i piyannde ɗimmere nden ko sunna, wonaa farilla. Si iwii ɗon, haray mowlugol yeeso ngon e mowlugol newe ɗen ɗiɗi. Ɗum ɗoo kadi ko farilla, sabu Allaahu on o daali ka Qur'aan, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum." Mowlee geece mooɗon ɗen e juuɗe mooɗon ɗen. Haray ɗii ɗoo ko farillaaji lintaaɗi e farillaaji taamaamuye ɗin. Sunnaaji taamaamuye ɗin kadi, go'o on ko bisingagol ngol, bismillahir rahmanir rahimi on. Piyannde ɗimmere nden ka hoore leydi. Mowlugol juuɗe ɗen haa ka falaaje juuɗe dow ga. Mowlugol newe ɗen haa ka jokke, ɗum ɗon ko farilla. Mowlugol haa ka falaaje juuɗe dow ga, ɗum ɗon ko sunna. Si iwii ɗon, haray ko firtata taamaamuye on. Kala ko firtata salligi, si heɓii taamiiɗo, haray taamaamuye makko on firtike kanko kadi. Watti ɗon non, si tawii o heɓii ndiyan, si tawii hawrii ko wonnoo sabu taamagol makko am ngal heɓugol ndiyan, onsay haray, say o heɓi ndiyan woo, haray taamaamuye on boni, sabu haray taamaamuye ko lontii ɗum salligi. Si tawii ndiyan ko salligoree no woodi, cellal oo tigi no mari, no waawi salligagol, haray taamataake. Jooni non en gaynii jantagol ko wi'unoɗen sartiiji julde kon ka laaɓal. Ammaa no lutti sartiiji julde nden kadi ɗiɗi, ɗum ko arano on ko suuɗugol awra on. Haray awra gorko non, karamokooɓe ɓen fow hino fotti wonde ko immorde ka wuddu haa ka koppi. Ammaa awra debbo on, haray no fotta kadi wonde ko ɓandu ndun fof sona yeeso ngon e newe ɗen e teppe ɗen. Ɗum ɗon kadi ko fotta ɗum hakkunde karamokooɓe ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala yamiri julɓe ɓen nde ɓe yaha juulugol, yo ɓe ɓorno conci maɓɓe e cuɗaareeji maɓɓe, ɓe suuɗa awraaji maɓɓe ɗin. O daali, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin." Ƴette cuɗaari mooɗon ko ɓornoto ɗon kon, saanga yahoton e kala juulirde fii juuloygol farillaaji Allahu ɗin. Sarti hikkiiɗo ɗon on kadi ko sarti fewtugol qibla on. Sarti fewtugol qibla on wonande juuloowo on. Qibla faandaaɗo ɗo on non ko juulirde Allah hormanteende nden, Makka. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra." Nokku kala ka laati ɗon, si tawi hiɗon juulude, haray fewtine geese mooɗon ɗen ka baŋŋe suudu Allah hormanteendu, ɗum ko Makka. Fewtugol ɗon ngol non, si tawi juuloowo on ka nder juulirde ton woni ka suudu Kaaba, haray ko farilla e makko fewtugol suudu Kaaba ndun tigi, sabu hara no newanoo mo yi'ugol ndu. Amma si ko ka nder saare Makka o woni, ko yo o fewtu hella ka suudu Kaaba ndun woniri ɗon. Fahin si ko toonin saare nden, haray ko o yamira ko yo o fewtu telen ka suudu Kaaba ndun woyri ɗon. O waawataa wiide bee o fewta e mayru tigi, ɓay on say o yi'ataa ndu. Amma non si tawi ko seteejo, himo setaade, hara ko waqutu on heewirii mo e nder setaye ka o woni e setaade ɗon, o waawataa daraade juula saka o fewta qibla on, ma o tanɗino ko ɗo qibla on fewtiri, haray on say himo yamiraa yo o juulu, himo waawi fewtude. On say o fewtay ka tawata no newanii mo fewtugol wo, wonaa bee si o fewtu qibla on, on say tentinin yahoowo wano e avion e piide misal, a waawataa wiide a ɗaɓɓitay qibla on, daraɗaa fewtaa, a jooɗoto ka fewtirɗaa ɗon, juulaa ɗon, eɓɓaa ɗon, anniyoɗaa juulaa. Ko sifa ɓen ɗon Allah subhanahu wa ta'ala daali, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah." Nokku kala ka fewtirɗon, on taway ton yeeso Allahu on. Mi maana nokku kala ka fewtirɗon juulu on, Allahu on jaɓanay on on say, si tawi newantaako on fewtugol qibla on juula. Jooni non, haray ko ɗum ɗo woni sartiiji arani e tawata ko jeyaaɗi e sartiiji julde nden. Sarti ara non laaɓal ngal. Laaɓal ngal ko salligi on, ko lonngal ngal, ko taamaamuye on. Sarti ɗimmo on ko suuɗugol awra on. Sarti tammo on ko fewtugol qibla on. Si en wi'i ɗon e aray, jantoɗen ko e hoore hombo julde nden woni ko waɗɗii tigi tigi. Haray go'o go'o on, julde nden ko waɗɗii ko e hoore julɗo. Julde waɗɗaaki keefeero. Hay si tawi o salligike no julɗo salligorta non, o juuliri no julɗo juulirta non, o timmini farillaaji ɗin fof e sunnaaji ɗin, o jaɓantaake. Ko fii honɗum? Ko fii o naataali ka diina. Sarti ɗimmo on ko neɗɗo joomiraaɗo haqqille, timmuɗo haqqille. Julde nden waɗɗaaki feetuɗo. Sabu Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Rufi al qalamu an thalathatin, anin na'imi hatta yastayqiza, wa anis sabiyyi hatta yahtalima, wa anil majnuni hatta yufiqa aw ya'qila." Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, karambol windirteengol junubaaji ngol, ngol ƴeeŋinaama, ngol ɓantaama, ngol alaaka e windireede junubaaji ɗin e dow ɗaaniiɗo haa o fina, e dow paykun suka tosooko haa o hellifee, o heɓa haqqille, e dow neɗɗo feetuɗo haa o ndikka, maa o hetta haqqille makko ɗen. Haray julde nden ko farli kadi ko dow hellifaaɗo, nde fallaaki e dow suka haa o hellifee, sabu hadis mo jannguɗen jooni on. Kono non, o yamirte yo o juulu, fii yo o wowtu juulugol ngol, hara si o hellifaama, o woowi juulugol ngol, o waawi, o anndi sartiiji ɗin, o anndi farillaaji ɗin, o anndi sunnaaji ɗin, o anndi ko bonnata kon. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadis, "Muru awladakum bis salati li sab'in, wadribuhum alayha li ashrin, wa farriqu baynahum fil madaji." Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Yamiree fayɓe mooɗon ɓen juulugol ka ɓe heɓi duuɓi 7 ɗon, piyon ɓe, e si ɓe heɓi duuɓi 10 ɓe salike juulugol, piyon ɓe, fii yo ɓe juulu, hara wonaa helugol tere maɓɓe non, ko ne'ugol ɓe, senndindiron hakkunde maɓɓe ka mbalndiiji, ɗum ko hakkunde jiwɓe ɓen e worɓe ɓen. Si wiɗon ko naatugol waqutu on kadi, sarti juulugol ngol kadi koye waqutu on yo naatu. Julde nden dagotaako ade waqutu on hewtude. Wonaa yoti accu haa waqutu on feƴƴa kadi so inna o juulay. Allah subhanahu wa ta'ala wa dalika Qur'an, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna as-salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Annde no julde nden, nde laatike dow gomɗinɓe ɓen, farilla waɗintinaaɗo, waɗanaaɗo waqutu. Waqutuuji farillaaji ɗin joyi fuu no mara, no waɗanaa waqutu fewndo saa'a o heewata o juule. Dagataa ko accugol haa waqutu on feƴƴa, si juula, si wonaa hara ko nganto ngo tawata, nganto ngo sariya newni. Wano ɗaanagol, wano yejjitugol, wano ko nannditata e muɗum. Dagataa ko kadi juulugol hara waqutu on hewtaali. Si wiɗon ko laaɓugol kadi wonande suddiiɓe ɓen, immorde e ƴiiƴam fiilordu, immorde e ƴiiƴam ɓesungo, haray ɓe laaɓi foy, sabu si ɓe wondi e ɗan ƴiiƴam ɗo, haray dagantaa ko ɓe juulugol, dagantaa ko ɓe gollugol sifa ɗe golle dewe ɗo. Si en iwi ɗon en aray fii ndaarugol, yewtugol fii farillaaji julde ɗin. Farillaaji julde ɗin haray hino anndaa ko lolluɗi, jannguɓe ɓen fuu hino anndi, en reway tun feƴƴen. Gogo on ko annuye on. Ɗum ko fiɓugol ka ɓernde, tottugol farilla toɗɗiiɗo fewndo on saa'i ɗon on. En anndi hadis mo Nulaaɗo maakuno, "Innamal a'malu binniyati" on, o jokka e hoore dewe ɗen fuu. Wonaa yo o tigi non yewtu feññina annuye on wano yewtirnoɗen non. Wonaa yo o tigi janto innde yimɓe ton kadi e nder julde nden. Sabu en nani yoga e juulooɓe, si ɓe ari, hinaa feññingol annuye on tun ɓe watta. Ɓe jantoto ton innde sahaabaaɓe goo kadi. Ɓe janto innde Sayyidina Abubakar Siddiq e waqutu, ɓe janto innde Sayyidina Omar e waqutu, ɓe janto innde Sayyidina Usman e waqutu, ɓe janto innde Sayyidina Ali ibn Abi Talib e waqutu. Ɗum ɗo dagataako few. Islam no harmini sifa ɗin piiji. Sa jantike sifa oɗo e waqutu, waawi wasi ko kanko wonɗa e juulande. Haray non julde nden, Allah no farli nde e ma'a. Ko ya a juulan mo, o yoɓe njoddi ko juuluɗaa kon. Wonaa ya janto ton innde goɗɗo, sako ukkoɗaa e sirku mo anndataa ko honno yaltirta e muɗum. Farilla ɗin mon ko takbiratul ihram, habbiraango horminorgo ngon. Ɗum ko ko tigi wi'ata Allahu Akbar on. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadis, ɓe maaki, "Miftahu salati at-tahuru, wa tahrimuha at-takbiru, wa tahliluha at-taslimu." Ɓe maaki udditor ɗum, udditir ɗum, saabiwal julde nden ko laaɓal ngal. Horminorgol julde nden ko habbiraango ngon, ɗum ko Allahu Akbar on. Dagintingol julde nden ko salminaango ngon, ɗum ko ɗum yaltinta goɗɗo e nder julde nden. Habbiraango horminorgo ngo wi'aama horminorgo, sabu si a wi'i Allahu Akbar, a fuɗɗike juulude, piiji daganinooɗi ma, ade a wi'ide o Allahu Akbar ɗo hannde kadi ɓurɗi e ɗuuɗude ɗin, haray daganaaki ma fewndo on saa'i ɗon hiɗi harman ma, wano ñaamugol, wano yewtugol yewtere nde yowaaki e nder diina kan, ko nannditata e mum. Ko ɗum waɗi Allahu Akbar ara non wi'a horminorgo, bi maana ɗin piiji ɗon fof no harmi fewndo on saa'i ɗon. A salminaango ngon kadi wi'a dagintingol, bi maana a yalti e nder julde nden hannde kadi ɗi piiji harmunooɗi naane fof ɗi dagike. E haray on no farilla tammo on kadi, ma hikkiiɗo ɗon on, ko daranagol ngo o habbiraango ɗo wonande wawɗo on. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qumu lillahi qanitina." Darane Allahu on, hara hiɗon rewde mo, hiɗon ɗofti mo. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakani kadi sahaabaajo wi'eteeɗo Imran ibn Husayn. Ɓe maaki, "Salli qa'iman, fa in lam tastati' fa qa'idan, fa in lam tastati' fa ala janbin." Ɓe maakani o sahaabaajo wi'eteeɗo Imran ibn Husayn, "Juulu hara hiɗa dari. Si a waawataa juulugol hara hiɗa dari, juulu hara hiɗa jooɗi. Si a waawataa ɗum ɗon kadi, juulu hara hiɗa waali." Ɗum tindini wonde julde nden ko nde farilla e dow julɗo on fanni ni himo mari haqqille, himo waawi juulude. Woni himo dari, ma himo waali, ma himo jooɗi. Si iwii ɗon, haray farilla nayaɓo on ko janngugol Faatiha on. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki e hadis, "La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab." Julde alanaa on mo janngaali Faatiha on e nder julde nden. Julde nden alanaa o tigi, maana nde sellataa. Amma janngugol Faatiha on, si tawii juuloowo on ko o bajjo, karamokooɓe ɓen fow no fotti wonde ko bee o jannga Faatiha on. Maa si tawii julde nden hay si ko julde jamaa, kono ko suuɗeteende janngin on e mu'un, haray on say karamokooɓe ɓen fow kadi no fotti wonde fow yo janngu, almaami on yo janngu, ɓaawo ɓaawo on yo janngu Faatiha on. Amma non si ko julde nde tawata ko julde feññinteende janngin on e muuɗum, haray karamokooɓe goo no wi'i wonde si tawii almaami on no janngude, haray janngin almaami on yonanay ɓaawo ɓaawooɓe ɓen, kamɓe yo ɓe deƴƴitu. Kono karamokooɓe goo kadi no wi'i wonde haray ene Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓay ɓe maaki wonde julde nden sellataa wonande on mo janngaali Faatiha, haray fow ko yo janngu Faatiha, janngugol ngol ko farilla fow e fow wonande imaamu o, wonande ɓaawo ɓaawo o. Haray en wattay ɗon janngugol bismillahir rahmanir rahimi on kadi. Haray bismillahir rahmanir rahimi on, karamokooɓe ɓen fow no fotti wonde ko feccere aaya wonɗo ka Suuratu Namli, ka Allaahu on daalunoo ɗon, ka leetere Annabi Sulaymaana mo winndannoo suddiiɗo on, o winndi, "Bismillahir rahmanir rahim, alla ta'alu alayya wa atuni muslimin." Sayyidina Sulaymaan ɓay o winndani debbo on, o wi'i, "Bismillahir rahmanir rahim, aree silmon ka an, wota on mawnintino." Jooni fow no fottani wonde o bismillahir rahmanir rahimi ɗo ko feccere aaya wonɗo ka Suuratu Namli ɗo. Jooni non, karamokooɓe ɓen no yeddondiri seeɗa e hara ko o bismillahir rahmanir rahim wonɗo ka Suuratu Namli ɗo ƴetta waɗa e fuɗɗoode kala simoore, kaa ko bismillahir rahmanir rahimi keso go'o jippii e fuɗɗoode kala simoore. Woɓɓe go'o, wano maalikiyankooɓe ɓe wi'eten hiɗen jokki gaa ɓen, wano maalikiyankooɓe ɓen ɓe wi'i wonde bismillahir rahmanir rahim ko oo ɗoo tun wonɗo ka Suuratu Namli, ko kanko ƴetta waɗa e fuɗɗoode kala simoore fii barkinorgol janngugol nden simoore ɗon, kañumma e hollugol wonde a simoore goo lanni, ko wonde goo woni e fuɗɗitaade. Ɓe wi'i seedee muuɗum, bismillahir rahmanir rahim jippinaaka, honno winndanooka ka Suuratu Tawba. Karamokooɓe goo kadi, wano Shaafa'iyankooɓe ɓen, ɓe wi'i o, ɓe wi'i bismillahir rahmanir rahim ko aaya jippinaaɗo e fuɗɗoode kala simoore. Sabu sahaabaajo goo wi'iino, "Men anndataa simoore."